نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، هذا باون يتود الله سبحانه وتعالى إذن جولنا لا مكة محمد كانكو صحابة مكة إبنغول مكة إكلا أنينتين أولا والمكونغول إلى يوم الدين. Aɗa sirunno feƴƴi musidɓe julɓe tedduɓe, nde ɗo haray ko yewtereji jokkodirɗi fi ɓangingol alhaali ɓe inteɓe oustad Aboubakar Diallo wonɓe laabe e saabu ɗuuɗi e audio ji maɓɓe ko ɓe waɗi haray hiɗi lundi yimɓe ahlusunnati wal jamaa ka mu'taqad, ka finde e ka manhaj e ka laawol. Inchallah haɗa ɗum ɗo ko jokkodirgol audio ji yewtereji ko ɓanginta alhaali maɓɓe wonande ɓe lundi ke yimɓe sunna ɓe geɗi o maɗɗi masalaji ɗi arreten jantagol inchallahu subhanahu wa ta'ala. haɗaɗen toromo kanko Allah subhanahu wa ta'ala nde o arsikata en al ikhlas e nder golleji men ɗin haray e wonali yimɓe golliroɓe fi yo yimɓe nanu ko wonne wadde ko ma fi ko yimɓe mantu en ma fi ɗaɓɓugo goɗɗugo immorde piiji aduna. haray ko ɗum ɗo waɗira ko fi Allah subhanahu wa ta'ala findintingol jama'a on e ɗi palji ɗo haray ɓe aro aliyangol e majji. ولعله هو كذلك كم بتجري هرب أروي نقص رتة قولي دين بيجي ما بدي بوني مو سبونا تبيتي ونند بهم بتامة بفين انتنام ممكنه وما زال يعاند إنه سرتالي بيج كونتيني إكبوني كون يدومو. أرنوه تيلاندو محاضرة ما بمبودي مبيوي ينوان كو إن رفع الخطأ في مصادر بعض الأشياء الظاهرة والخفية. teno o muhadara maɓɓe ɗo ko yowondirɗo e hefir ingol ɓe janti non e nder o muhadara maɓɓe ɗo piiji ɗuɗuɗi holleɗi wonande o neɗɗo ɗo ko neɗɗo wonɗo e manhaj atakfiriyin alkhawarij nde fedde winten ɗo alkhawarij en aroyta noon ruttugol e konko ɓe yewti nen yewtere maɓɓe ɗon fob immorde piiji ko ɓe addi nder ton piiji oñiɗi piiji majjireji. walakin naktafi bi thalathi masail inchallah. are en yondinora mas'alaji tati si Allahu subhanahu wa ta'ala newnani en e nder o silsila ɗo inchallah. hoto kadi e mas'alaji go ara yoɗi yeeso inchallah. hara ɗi mas'alaji aranun ɗum ko yowdirɗum iqamatul hujja ɗum ko ɓe wiɗon wonande yewtere maɓɓe nen anna iqamatul hujjata la takunu illa fi l-umuri l-khafiyya ma adami dhikrihi i'tibaru adh-dhuhur wal-khafa inda ahli sunnati wal jamaa كما سيأتي ذكره إن شاء الله سبحانه وتعالى. هذا تبرين أرنرندن إنغول مبه وننده نينغول دليلون هم بتغول لوندي دون بانغينا نمو دليلون بانغينا نمو حجون ɗum ɗo wonata sona e ɗin piiji feeñuɗi wata wonde ɗin piiji wirniɗi. ɓawto ɗum ɗon noon ɓe ɓanginanaali en ko honɗum woni ɗin piiji feeñuɗi, ko honɗum woni ɗin piiji wirniɗi ɗi ahlus sunnati wal jamaa ɓe jantoto ko honde sende hunde ɗo wiyetende wirni, ko honde sende ɗo wiyete hino suuɗi. ɓe jantanaki en ɗum ka yewtere maɓɓe inchallah en aɗo e ɓangingol ɗum ɗo. toɓɓerɗiɗa ɓerne inchallah ko ronkugo maɓɓe sendidirgol hakkunde a takfir winte kon takfirul muayyan wa takfirul mutlaq. hefirɗingol goɗɗo toɗɗaɗo e hefirɗingol ka wirnitugol, bimana wonande on tigi o wi'a kala waɗɗo hunde kaali ko kefero, amma cippingol ɗum ɗon e neɗɗo be aynihi ɗum ɗon haare kamɓe ɓe famali ɗum ɗon ma ɗum ɓe gollitirali. no wiyete noon andude yewtere men den ɗo inchallahu subhanahu wa ta'ala.
e sabuna kamɓe ɓe addi nder toon dalilaji ɗuɗuɗi konngudi karmukoɓe ɗuɗuɗu holluɗi wonande fedde kaarire ma wiɗo hunde kaari ko kefeero kono ɗin konngudi karmukoɓe ɗon ɓe hollali wonande kala mo fottuduɗa e ɗen fedde ɗon ma ɗum waɗɗo ngal gollal ɗon a hefirɗinemo ko ɗon wonta masala men ɗiɗa ɓon inchallah maruten ruttugol ɓe dow mum. haɗa masala tata bon si Allah subhanahu wa ta'ala newni haɗay ko fi yewtugol ko ɓe inni ko wonande si tawi haɗay ko jaali kon e leydi ko yimɓe beda'a wonande dagota ko ñamugol kirse awiwaɗɗen yani tewuji waɗɗin ka boucheriji ndir leydi ɗon ɗo ɓe addiri noon kamɓe wonande kirse awiwaɗɗen e ɗen leyɗele ɗon dagota ko site tun haɗa laatike ko ɓuri ɗuɗugol kon e leydi ko yimɓe beda'a ɗo ɓe yewtiri noon e yewtere maɓɓe nden. haɗa inchallah en fuɗɗoto ɗo yewtere arandere nden toɓɓere arandere ko ruttoten ɓe kon e mum ko ɓeni ko wonande iqamatul hujja la takunu illa fi l umur al zahira wonande ñimmugol dalil on wonata e sina ɗin piiji feeñuɗi. aray koyen faamu wonande taw o masala iqamatul hujja e ñimmugol ɗo dalil on ɓanginana goɗɗo dalil on e ko masala mo karmo koɓɓen tawni e masalaji al udhr bil jahl gantinangol goɗɗo sabu majjere makko nde ko ɗo woni ko o masala ɗo o natata. joni noon si tawi en faami wonande o masala iqamatul hujja ko natata ka masalatul udhr bil jahl min thumma la budda an nafhamaha hatta la naqa fi manhaj التكفيريين الخوارج الذين يكفرون المسلمين بأدنى شيء بدون مراعاة ضوابط التكفير. haala noon si en faami ɗum ɗo wonande ɗum ɗo no naati ka masalatul udhr bil jahl ko be hande kadi faamen konngudi karmo goɓɓen faamen o masala no doa faamirede noon fi woten aroyo yanugol e toɓɓe ni e laawol intaɓɓen alkhawarij ɓen ɓe andanɗa hoorema hiɓe hefirɗina julɓe ɓen sabu hunde ko ɓe waɗi ɓuri fanɗude e hunden haray ɓen ɗon ɓe wattanalila ɓe reenali tugale hefirɗingol ngol kamɓe mujarrad goɗɗo waɗi hunde ɓe dewrata tugale e chartiji ɗi arɗi ɗin fi hefirɗingol neɗɗo ɓe hefirɗinemo mubasharatan. aray sen famalo masala ɗo no wirɗe noon en yana e fedde nde wintene alkhawarij ko fi ɗum hiɗen wiya e Ustaz Aboubakr e ko nanditi e maɓɓe e yimɓe jogitiɓe nde faljere ɗo ko ɓe andu wonande anna masalat al udhr bil jahl min al masail ad daqiqa allati yahtaju ila fahmin wa basira ko en faamu wonande gantinangol goɗɗo masala inneteɗo toɓɓere wiyeten nden gantinangol goɗɗo sabu majjere makko nden ɗum ko tawa ɗum e masalaji e lugguɗi masalaji seeɓuɗi ɗi andanɗa hoorema hino hatundini e faamu e gandal fino sendidira hakkunde masalaji toɓɓe arɗe ɗin e nder nde yewtere ɗo. la siyama haray nonti kadi koye andu tentinino wonande o masala muɗen haalde ɗo no tawa e masalaji ɓurɗi ɗin hulɓinagol ka nder diina men ɗo sabuna ko masala mo andanɗa hoorema ko hefirɗingol julɗo hefirɗinamo innama ko kefeero ɗe gandide si yehi ha julɗo wiyama ko kefeero haɗa ñawore keferanka ko ngun fop gollitirte e dow makko ka aduna e ka lahara. misal ñaworje yani hefeeron ñawitirta ɗen e dow makko ka aduna wonande ko fereteɗo wonande ko o jombata rewɓe julɓe ɓen e si tawi ko debbo o kanko yani haɗa julɓe so woni ko neɗɗo mushrik julɓe jombatamo e julɓe ɓen jombatamo e ko nanditi mum wonande e si o maayi o wattintake ka kaburu julɓe ɓen o lotetake o kasangetake o torantake Allah e ko nanditi mum e masalaji ko andanɗa hoore makko aduna ɗo ndi gollondirten e ɓe yimɓe hedduɓe Allah subhanahu wa ta'ala hefirɗi shirkanimo Allah subhanahu wa ta'ala watte mum e ñawoje ɗen kala akhira wonande oɗo o natoyta e tefore tefoyoɓe ñande dargal ɗe gandi ñande dargal tefoɓe ɓe ɗuuɗi Allah subhanahu wa ta'ala tefe neraɗo sallallahu alaihi wasallam tefe qur'an o tefe yenɓe ɓen shahid ɓe tefe e ko ɗuuɗi ɗum fof mum haɗa o neɗɗo mayoɗe ɗum ɗo o natoyta e tefore wo immorde ɓe ɓe tefoyoɓe ɗo jon haɗa koen andu wonande hefirɗingol ngol ko masala hulɓiniɗo yowodirɗum ni e piiji ñawoje ka aduna ɗo e kala akhira ko fi ɗum fala yajuzu an yakhuda fiha tullabul ilm as-sighar dago ta koyo talibaɓe tosokoɓen fanɗuɓen e gandal do ɓe jumpata sigu ɗi masalaji ɓe ukkoɓe haala ko ɓe waɗi yo ɓe jumpa ɓe haala piiji ko ɓe haali wo haray ɗum ɗo hanan ha ɓe kamɓe ko fi ɗum Cheikh al-Fawzan hafidahullahu ta'ala Cheikh Fawzan hafidahullahu o maaki la yajuzu lil jahil an yatakallam fi masail al-ilm al-kibar daganta ko taliba jahilijo majjuɗo nde o haalata e ɗi masalaji jani tiiɗuɗi hulɓiniɗi ɗo ɓeni hon ɗum mithlu takfir sigu hefirɗingol ɓeni wal amru khatirun jiddan
fiyake on hino satti moƴƴa non hino hulɓini moƴƴa non haɗa ko wonti watta hila ɓe yilti kadi ɓe wi'e konngol maɓɓe go ammal juhal ko andanɗa hoore ma kon ko yimɓe majjuɓe wa afradu nnas e yimɓe ni tun hakkunde julɓe ɓen wa ansaful mutaallimin e yimɓe ɓe andanɗa hoore ma ko talibaɓe tosokoɓe e gandal fa haulai laysa min haqqihim itlaq takfir ala al ashkhas ɓeɗo hina e hakke maɓɓe firnutugol keferanka kukun e dow yimɓe ɓen wiya kaarijo ko kefero aw wiya fedde kaarire ko heferare waɗo wiya hunde kaari ko ni ɗum ɗo alanaɓe kamɓe ñaworno na kamɓe wodani sabu fanɗugol gandal maɓɓe ngal e dumagol majjere nden e dow maɓɓe e ronkugol faamu maɓɓe on ɓen sonu ceerno ɓe ni li annahum gayru muahhalina li dhalik sabu na ɓeɗo ɓe handida e ɗum ɗon no wirɗen noon sabu honɗum sabu majjere maɓɓe nen sabu ronkugol faamu maɓɓe on sabu e ko nanditi ɗin piiji ɗon haɗay ko ɗum ɗo woni ko wasiyotoɗen oustaz aboubacre labi yoɓe wattan yila sigu maɓɓe e sigu kala mo annduɗa hoore mum e hoore ma ko yimɓe talibaɓe tosokoɓe e gandal hananaɓe nde ɓe jumpata e sigu ɗi masalaji si hewtiɓe koɓe ɗettuɗi heferɗin gongol ko ɗette jonnite karmo koɓɓe no nanirɗon ni cheikh fausan no ɓe wiiri no alana en enen talibaɓe tosokoɓe nde jumpeten e sigu ɗi masalaji si tawi nun haray hino hina ko kamɓe tigiri ɓe addunoɗen e nderne yewtere maɓɓe piiji ko ɓe addi nder to immorde e majjereji e nettatano hay tamɓe gon e ruttugo par ce que no wirɗe noon ko masalaji inchallah masalaji e hulɓiniɗi kono inchallah enen ko woni e jantare ɗon kon en tuugino toon e konnguri karmo koye men ɓen yottinen en mbere e ko anduɗen ko e konnguri karmo koye men ɓen immorde ka kitab e ka sunna. نعم أما تفريقه بين المسائل الظاهرة ومسائل الخفية في إقامة الحجة وعدم تحديد الظهور والخفاء كما يفعل علماء أهل السنة والجماعة فرد عليه كما يلي أما سن نيرغول بنغول كامبي أبو بكر حكون مسألة فين دين مسألة ويرني دين كان تبنتينغو دليلون رونكو غول مابbe non kadi jantana gollen ko honɗu woni tahdid faanunde e ko suuɗi kon e ko wirni kon anne no yimɓe ahlu sunnati no ɓe jamaa no ɓe yewtirta non no ɓe wiyata wonande ɗo ko wirni ɗum no wirrani kaarejo wirnaki kaarejo naɗoyta noon annduɗo joni inchallah joni noon honno ruttirta me nder o masala ɗo اعلم أن علماء أهل السنة والجماعة يقررون أن العذر بالجهل يختلف باختلاف الأحوال والأشخاص في أحوال معينة قد تكون المسألة ظاهرة وفي أحوال أخرى تكون عين هذه المسألة خفية بين كيف فهمون كرمكم بأهل السنة والجماعة يبقى جماعة ونند غانتي نانغول غدو سبو مجره يختلف عنده هنا سرت باختلاف الأحوال سبو سرت قول الحالي جدي والأشخاص سرت قول يمبين بين في أحوال معينة كدي الحالي جي تقدادي تكون هو لا تتو مسألة دو نتو بردو كو فينيونde الحالي جي go on masala goto don kadi wona hare ko masala wirni do naroyte non famugol do joni inshallah e kongore كرمكم من بي ومعنى هذا الكلام أن الظهور والخفاء يكون نسبيا كفانا كون إندر نغو كونغولو ونندسي إنما كو فيني ما دون كو سودي دون كو أمر نسبي كو هونده دمبتين بمعنى سود أنو كاريجو رونكا سود أنا غول كاريجو فينينا كاريجو رونكا فينينا غول كاريجو لهذا قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في المجموع فتاوى وفي شيخ الإسلام ابن تيمية بماكي كون الشيء معلوما من الدين بالضرورة أمر إضافي بني لا تقول هون ننكو بيون أنداكم لولكم كدينا undoko hunde fet sirtunde no yimɓe sirtiri non bi maana wonande ko amrun idafi ko oɗon wawi andude oɗo aronka andude idan si tawi en faminde yewterro ko en faamu wonande la budda min an-nazar fi al-ahwal wal-bi'a wal-azmana hatta والأزمان التي ينشأ منها الإنسان قد ينشأ في بيئة ينتشر فيها العلم سيتا إن فامي دوكو بلا بد كفيري علاكو بيتون فامي ndare moƴƴa alhaaleji jama on e gurnan jama on e zaman jama on ko wuuri ɗon e mum gurnan ko jama on e zaman mo ɓe wuuri on e mum sabu no neɗɗo no wawi wuurude e nokkure e zaman haray gandal ngal hino saaki e on zaman ɗon e nden nokkure ɗon mo wawi kadi wuurude e nokkure haray gandal ngal no suuɗi hino wirni e nden nokkure nden balli mo wawi wuurude e nokkure haray garnal ngal hino ñiññina sunna on e diina kan e diina Allah subhanahu wa ta'ala kan gonga kan hino ñiññina hino kanina hino dogina e dow mum sigu no wondir noon e nder ndi leydi men ɗo ɗen anndi ka nder ndi leydi men ɗo yimɓe buyi ɓe añi sunna on sabu golleji woɓɓe yimɓe sunna ɓen kone wadde ko yimɓe nodditiɓe sunna ɓen e nder ndi leydi men ɗo
sigu kambe Abubakar e ko nanditi mabbe wonbe labbe sabu golleji mabbe ko be watta gollondira e kanungal wadi ha yimbe buy dogi sunna on feri sunna on be hida gonga hay hande kadi be ko dum puusi be hambe runki famugol masalaji gon ton ko be do faminede sa ari famingol be jentata ko hay sabu na be dogi be feri be hida hande kadi be sunna ben sabu golleji wobbe go e dambiti be sunna ko bone wadde dum en jotta ko do yewtugo dim piji don fu piji bunno anda ko feccida beton e ko woni wadde han joni piji ko wadi han yimbe no dogi sunna on e imorde gollondira yimbe mawbe mum e wasere needi e ko nanditemo وكذلك كدي أريه كونغول علماء اللجنة كرمكو بلجنة الدائمة بيهنم يختلف الحكم على الإنسان بأنه يعذر بالجهل في المسائل الدينية أو لا يعذر باختلاف البلوغ أو باختلاف البلاغ وعدمه وباختلاف المسألة نفسها وضوحا وخفاء بين ورند نياوي دو ندو همون غانتينا ne sabu majjere makko nen ka mas'alaji diina madum o ronke gancena nede dum do hino wona e sertugol yottagol dalilon e makko famugol makko dalilon wirnagol makko dalilon ma dum feñangol mo dalilon batun hare dum do hino serti ben wa kadhalika wa tafawutu madarikun nas quwwatan wa da'fa wono non kadi sertugol famu yimbe ben eni wobbe hare famu on hino dolni be yaawi famu wobbe gore famu on hino fandi be yaawa famude a yewta be do de wotere de laabi tati sibe fama wobbe go no wudi ko de wotere tun yewtata be hare be fami banon hare dido fo hino serti en wawata dettude nyaawoje al udhr bil jahli innen ko amrun mutlaq ko hunde yorli fetende hare si kay wad si hunde wadi kala natude mum o heferinta wada hunde kala hunde kala la yakhtalif no serti e al haliji jama'un no nandirra do ni kongol karam kobbe ko fi dum goto karam ko be ahlu sunna kare o wi honno fal hasul annahu yanbaghi ko sawatani la ko andu wonande hino hani في مسألة العذر بالجهل مراعاة نوعية المسائل المجهولة بينكو أندو وننده نهاني والتنغوليلا إنونيجي مسألة جديد ونن هالد في مندو من جهة الوضوع والخفاء كسنغو فينيغول كسنغو ويرنغول والنظر إلى أحوال الناس إن دارو قول كدي الهالجي يمبين وتفاوت مداركهم من جهة القوة والضعف إن دارو قول كدي سيرتو قول جماعة كفامو مبه واعتبار حال بيعتهم ان دارو كادي الحال كبه ووري دون مو نوكure nde be wuri don e zaman mo be wuri on mum sigu neddo wurudo e nder ndi leedi men do wobbe ben hare be fibi wonande ko bone wadde kon do hada huwa ainul ibada mo wadalu non hare ko shirko jogiti ko be sirnidira lana ulama ad-dalala ulama as-su qad zayyanu lahum hadhihi al-ashya yimbe karmo ko majjere be tudinani be di golleji do shaytan tudinani be di golleji do be fibi wonande ko dum do woni gonga kanko do jina kan sa wadal do hada wadali dewal wadali ibada wadal tauhid hare den finnintina be do kongo Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kongo Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah ngal andanda hore ma wonande ko kongol tajoyngol khilaf won don hakune sukaben hare ko yewtere Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah andanda hore ma hino taja khilaf lurral koni kon hakune mabbe e sukabe salafiyan ko ben sabuna mo ndari sukabe salafiyan ko be woni ko labeto mo be wona labbe lurral mabbe ngal hakune docteur hakune mabbe e ustaz Abubakar e nde tobbere do ko e mas'alaji dam o fet ko tobbe didi sa watanila tobbere alanere den ko anna haula ko wonande be suufibe be ustaz Abubakar wona inde do ko heferabe ko yimbe inetebe ko murtaddin ko ni eni be do waqa'u fi umurin zahira bayani e hunde feñunde wonande ko keferankaako me ko hombo nde hunde do feñani ko wonande talibajo andudo mardo gandal andudo nde hunde do sugu mabbe kambe e talibabe hidditibe beedo no andi no feñani be wonande nde hunde do ko keferankaako amma kambe to ben don hare ko hunde wirnani be anda wonande ko be yani ko e mun ko keferankaako wala hadha na'dhuruhum bi jahlihim ko hoole dum don jogitanto den be ganto sabu majjere mabbe den tawna ngandi don no tawa e tugale jani ka inde ahlus sunnah wal jamaa gantinangol goddo fi majjere makko den gantinana mo sabu majjere manko den ala jonande dalilaji din e mas'ala inshallah e ko ngudi kalmo kobbe ani gantinana mo sabu en ngade gantinana be do sabu majjere mabbe den hatta tuqama alaihim al hujja ha bangina nembe dalilaji din di laaba pos inano sigu kambe Ustaz Abubakar no be wirno wonande be bangina nama dalilaji din na bay awadi do yewtere e nde julirre inna wonande yewtere nde hoti be fop abadan e ngara jon andude no yeso inshallah subhanahu wa ta'ala wonande dum ko sikke non sikkugo wonande yewtere nde hoti be fop nen sikke do watta ha hefernabe sabu dum non
no Sheikh al-Islam be wirno no inshallah ngara hudde ne yewtarno yeso ana man thabata islamuhu bi yaqin lam yazal anhu bi shakk ommo islam mungo tabintiri hore pellital on islam non iyorata e dow makko hore sikke e ngara jun hudde ne yewtarno inshallah jonno mo ndari wonande khilafa hakkunde mabbe kambe sukabe ndobbe randaranden ko do wonande kambe be jogiti den andi wonande be do ko be yani kon imun ko tobbere feeñude laabunde pos wonande en enen mais est ce que no feeñani be kambe no wawunde no feeñani wobbe mabbe ton kon est ce no feeñani be foppa hayinde be fu mabbe ko heferabe ko no tobbere anarenne tobbere de berne ko woni lurrude be kon hakkunde kambe e sukabe ko wonande takfirul muayyan min haula'i hada la budda min mura'at ضوابط وشروط التكفير كما سياتي ان شاء الله jonnon hefirɗingol toɗɗa ɗon e ɓe sufiyankoɓe ɗo ma ko nanditi e maɓɓe ɓen ɗo no hatun jini e dartugol tugale e chartiji hefirɗingol ngol no aroyte noon andude e naaba karmo goɓɓe inni wonande fedde sufiyankoɓɓen ko so hulatu sufiya ɗum kana sufiyankoɓɓen fo ne fedde ɗon e no woodi woɓɓe maɓɓe ko heferaɓe hande kadi kala mo fottuɗa dambitino ne fedde ɗon a hefirɗinemo abadan ɗum ɗo haray on tigi o gollitirali no karmo koɓɓen no ɓe gollitirta noon nususji ɗi no ɓe famir noon nususji ɗi dalilaji ɗi hara noon e gartude kongo cheikhul islam ibn taymiyya no wirɗe no haray ngo kongo cheikhul islam ɗo hino taƴa khilaf lurral koni kon hakkude maɓɓe kamɓe sukaɓɓe saban ko konngol feeñugol laɓɓinanigol ɗen wonande usay aboubacry ko ɓe woni kon e hoore mum eɓe lundi ɓe wata hefirɗingol ɓe sufiyankoɓe ɗo bi ayanihim cheikhul islam ɓe maki on rahimahullah ulima bidarura أنه لم يشرع لأمة أن تدعو أحدا من دون أن تدعو أحدا من الأموات لا الأنبياء ولا الصالحين ولا غيرهم لا بلفظ الاستغاثة ولا بغيرها ولا بلفظ الاستعاذة ولا بغيرها كما أنه لم يشرع لأمة السجود لميت ولا لغير ميت ونحو ذلك بل نعلم أنه نهى عن كل هذه الأمور وأن ذلك من الشرك الذي حرمه الله تعالى ورسوله بني wonande ko en andu wonande tabiti feeñi laabi pos wonande mofte den de fop majje na mofte islam den tun de fop majje de hadama rewgo ko na Allah subhanahu wa ta'ala immorde mayube yimbe wattinabe ani waliyabe ma annababe ma nelabe wonande dum ko torragolbe ma dum wallinarogolbe ma dum dabbirgolbe ballal dum non fo mun ko piwu harmina kun tabiti no feeñi pos no laabi pos ka dakka mofte feeñi den fo de mofte men do no laabani no feeñane no laabi pos wonande dum do koko harmi mo wadi dum hade o wadi kefaranka ko yaltina ngul mo islam sheikhon benno honno lakin li ghaliyati al jahl wa qillati al fahm bi athar al risala fi kathir min al mutaakhirin lam yumkin takfiruhum bidhalika hatta yubayyan lahum ma jaa bihi ar rasul sallallahu alaihi wasallam mimma yukhalifuhu sheikh al islam be makin honno bawtonu benni non sabu folugol majjere den e fandugol gandangal andugol risala nelaɗon sallallahu alaihi wasallam nelaɗon gal في كثير من المتأخرين إكو برو دي بين بسكتي بارغول دونكو إني آخر الزمان يم بسكتي بين أرغول مجرن دين دوري غاندانغال فاندي نينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كانوا ونande نتاوا ما نجي غاندانغا ونande ما ندي داندانغال ونande غاندانغا تو nga yahe nga itete ka wadle jiro majjerne tabita eso jonno enen besakiti bero dudugol majjere den fandugo gandangal hakkunde me ben saburu no sheikh islam benunu lam yumkin takfiruhum bidhalika wa watake dago tako hefir dingolbe sabu dum don sabu honnu sabu ko bone noddude kon annaba ben be won be noddude wal yabbe mako nandi cemu sabu majjere mabbe nen ko be anda kon wawata wadugol ha be hefirnine ben honnu hatta yubayyan lahum ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam haabe banginane konko neraado sallallahu alaihi wasallam be addi dum ko ne diina mabbe kan e nela mabbe نعم نريد أن نرى هذا الكلام يقطع النزاع بينك وبين هؤلاء الإخوة لأن الشيخ اعتبر هذه الأمور من المعلوم من الدين بالضرورة لكن قال لم يمكن تكفيرهم بذلك حتى يبين لهم نريد أن نرى أن شيخ الإسلام له هنا تجا لور الكون كون حقنا بيرو يسوع بين سوما شيخ الإسلام كم تيجي ماكي هنو ونند be jogitike di golleji do noddugo kona Allah torago kona Allah ballo wadabbirgo ballal kona Allah be jogitike di piiji do go piiji andudi feñudi kadina kono be wi wawataake beedo be watake heferdinede sabudin piiji don hatta yubayyin lahum ha be banginane hada huwa jonno an awawata men innugol ngara jo anden non joni wonande a banginani beedo fo mum bi ayanihim toddagol be mo be kaarijo biddo kaarijo odo e kaarijo beedo be faami be banginanama mimmi banginanimo odo banginanimo a wawata dum no
parce que amrun dhanni awatani go sufiyan ko be hore lajina do fo ayi abangina ni be dalilo abadan falidhalika awawata wargol itlaq on be fo mabbe ko heferabe abadan hare mo wadi dum don hare no nanni do no ni ko nguri karmo ko be hare o lundike be o masala do ono kadhalika no andirte wonande ikatani ni rasulullah sallam fudde zaman mabbe dina men kan wonande be sennindiri ani mimma adullu اعتبار الظهور والخفاء في الزمن عند السلف وذلك امر نسبي وان ذلك امر نسبي ko hollaten ko wonande senndirgol piiji feñu din piiji wirni din ka zaman e ka hono benta e ka yimbe ben e sayo yani nokure den dum do ko hunde won andanode ka salafu salih kanon ko men fejju be morde sahaba be ko nande jemmo de ngadda do mise didi misal arananga ko hollaten ko wonande dum do ko piwum andano ko ngi mabbe taybe sendindire dum do ko fendaniraado sallallahu alaihi wasallam be fejjini yani arabu be be heferno be terti dina kan be yalti ka dina be heferde hondo innaka on leeron be do be anda gantina nembe abubakar o mamahu be do be wurdene laado be yi be andi gonga kambe feñani be lay post ko fi dum abubakar sahaba be immi be habibe be hattintine habugol be gonge do habugol heferabe al asliyin asliyan ko yani asli be habibe do hambe arti ka dina no kon hollate madum be do batum be yalti ka dina be gantina naka balbe habano sabu honum on leeron tay hino feñu no nela sallallahu alaihi wasallam be fejjini wala al hebal dina kan no feñu no labi fop no andi onande ko kado on jina labu kaka kala yiddo kare on non ko neddo murtudo o yalti nder islam bawto non non ndaren e zaman umar ibn khattab radiyallahu anhu ari on menta qudamah ibn mad'um o sahaba jodo kanko e yoga e dimmobe makko be yeyi be yari bere mustahillina lidhalika ta'wilan liqawlihi ta'ala kambe be yari bere hare hibe dagini den bere do den andi den tawa no tawa e piiji hefernedi goddo wadugol ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon wadugol ko Allah subhanahu wa ta'ala hadi kon hare hida fi wonande no hino dagi anno ko nawu min al kufr na yo tere men no banginten dalilaji dum don kono be ro ko ngandu wonande be ro tay waqa wala amrin kufri be yani e hunde wadande sabu hambe heferra sabu honnu kambe tebe marno shubha be marno ella goto tay ko honnu kambe sikki ka Allah subhanahu wa ta'ala widon laysa alladhina amanu wa amilus salihati junahum fima tu'imu idha mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu inna Allahu yuhibbul muhsinin kambe sikki wonande ka Allah subhanahu wa ta'ala inni do ko wonande be yimbe gondimbe gollube golleji moddi ella ala e ko be nyaameteji mabbe yani be mara ella be mara bakkato ko be nyaamata ko kambe wiide madama be gondini Allah be tabiti ka din Allah subhanahu wa ta'ala be huli Allah subhanahu wa ta'ala be golleji moddi kala ko be wadi hande kadi bawto don hare no daganibe ko fiidu yi hambe yari bere ne dari non feno ko Umar ibn Khattab ari o nangibe be yarde bere o lande be fiyo no kambe daginani dum don sabu o aya do Umar ibn Khattab fiyo no hefernali be sabu honno tayno to mane no ton piwun haday kun yani hadi be heferne e non feno be to say Abubakar feno ben ton be heferuno tay est ce que be landitino no ton piwun haday kun be heferne yani hadi be heferne be landitaka ko fiirum la yambaghi yani ko be watane ile dum non sendindire hakuna al umur al zahira wal umur al khafiyya nam ko fiirum Umar ibn Khattab o hefernali be wakadhalika no tawaka de piiji holle de wonande sendinirgo piiji wirni din e piiji suudi din fil ashkhas e yimbe ben no kan holle wonande ko lawol ne rasulullah sallam ko lawol ahlus sunnati wal jamaa dagota ko terta wongol lawo do ronka sendinirgo yimbe ben etta kala masala mo den hande ko feñudo kala lundido mo inne ko kefero hada en dartali ko eski o do no feñani mo ka feñanamo e ngande wonande do ko lawol ne ko lawol sahaba ben ko lawol ahlus sunnati wal jamaa ben yonno ari ko sahih bukhari anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana fi ursin sallallahu alaihi wasallam belati no tahibe e nokure yani e pera goddo yimmi don juun yimmi don tay modde tanshid modde yani gindi mabbe don ko abiyatji onni honno wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin onni no hakkunde amen do nelaado andudo ko watta kon jango mo kadi ko kefranka ko kala on fibudo wonande nelaado sallallahu alaihi wasallam ya'lamul ghaib mo andi ko wirni woni ko nelaado fibi dum wonna nelaado kala fibi do wonande no wodi goddo ko andudo ko wirni sina Allah subhanahu wa ta'ala hado on tiko kefero Allah subhanahu wa ta'ala wi honno wa ma ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah be wonbe kan der asma wa ka horileji hay goto anda ko wirni sina Allah subhanahu wa ta'ala ndano ngodo o fibi wonande nelaado sallallahu alaihi wasallam no andi ko wirni no andi ko watta kon jango wadi kefero ka ko hali kongol kefero ka ko meske nelaado hefero nomo abada nelaado sallallahu alaihi wasallam bi mo honno ben nelaado sallallahu alaihi wasallam ben la taquli hakada
بني لا تقولي هكذا وني وتاويوني وتحالرني وقولي ما كنت تقولين wi konko latino da hida hala yani yote ko wono da ko da halde continue dum do me wata halu dum do dan rasul sallallahu alaihi wasallam benal moy a hefirdi a wadi golla kefan kan ayalti islam sabu honnu ko piwum wirnani kummo kanko sahaba be heddi be ko piwum feñan kumbe wakadhalika yani kado zaman men do wata inu de kala ko feñan en yimbe taliba be jangude ben no feñan heddi tibben hada la yumkin muhalidun do hare ko yani yuttaham hatta fi aqli hay ka hakile mako sabuna yani kayfa yani tusawi bayna al jahil wal alim sayni do alimna karmo ko jano kono wata funnugol hakkunde majjudo e mo anda yani e karmo kojo yani goddo andudo sayni do karmo kojo arena en nawnan ko karmo kojo tuude gandani ko neddo andudo masala kon e halde kon fimo hare koko ne yotere men do fo ko nguri karmo ko be e di dalilaji morde ka hadisa do fo ko adduden kon no bangina ne wonande la buddande sen nirten hakkunde masalaji feñu dingi masalaji wirnidi di dum ko la budda feera la ko be tuwade hare inshallah yundunore no fi tobbe arne rende winen ben ko dum do woni ko be faljuno e yotere mabbe ne wonande be sendindira hakkunde feñugol piiji din e suuda golli inde ahlus sunnah wal jamaa imba ahlus sunnah wal jamaa be fibi wonande piiji din hino waylu feñude o zaman do e o zaman aryo do hare no wirni ko fi dum si be woni o zaman men do e nyini kala do hunde kaade heferre be hefeni ni i wobbe go saburun do e zaman go si aryo wobbe go wadi dum no sabuno wirni be jagot be wata be heferni go no wirenno e yondinira dum non en tobbere do hada tobbere do bernde wiidam be hada ko non kadi ko faljere immorde mabbe ko adamu tafriqihi bayna takfir muayyan wa takfir mutlaq ko rongo gorbe sendinirgol hakkune heferdingol toddado e heferdingol ka wernutugol muftingol inna wonande kala do hunde kaari ko kefero sabu no kambe son sajenti ke yotere mabbe nen ayya hibe addiner ton ko nguri karon ko be bus yotibe fi heferdingol asufiyya الخلاف بيننا وبينك ليس في هذا خلاف hakkunde men hina wonande fedde sufiyan ko ben ko heferabe dum kan habe fo wobbe feddeji gon ton parti ji go mabbe ko heferabe nato lurangal ko honto woni yarli bedo e bitayin toddagol be wiya kaarijo e mabbe ko kefero ko don lurangal ngawoni kongudi wonde addude din fo kongudi karam ko be men jabam ma dum no wonande nde fedde sufiyan ko be wombe rewde sanam wombe rewde hunde kaari ko heferabe no fop no jabi بعد سهيفرنا البهار أنتي رسكتة كيف رانكاكم معه أصلا كون هنت خلافهم أستي مبيع ما بمفتو دا في ويد منكم يشوفي مالو إنه منكم تيجاني عنك أنكوا كيفيرو كلو رانغانغاوني كم بنو بعد الدليل هذه كونغوري كارمكو بنكو يوتي في فدندين بتشيبنا نون على التعيين يجو هورا توك تتبع نون كيف فهمنا عند أهل السنة والجماعة ونان دين بسنة بين يفرقون بين الأحكام في التكفير عند الإطلاق وعند التعيين هي بسندندرا nyaawoje den ka hefirningo todda don e hefirningo ka itlaq yani ka wirnitugol yaquluna biya man fa'ala kadha fa huwa kafir bi adillati alkitabi was sunnah kala waddo hunde kaari hare ko kefero sabu dalil immorde ka qur'an ka sunna lakin fi ta'yin alfa'il bitakfir la budda bi tawaffur ash-shurut wa intifa' almawani jonnon toddagol goddo e keferan ka ko wi'amo kankaade ju ka kefero undo ko betun shartiji keferan ka ko ngin tabita e dow makko e hareedi din kadi kefanan ka ko wodditomo diwe e makko do en adde tun ko nguri seeda kadi karmo ko ben ko yondire dum do ko finu shaykh islam bin taymiya be wi honno wali hadha kana as-salaf wal a'immatu yukaffiruna al-jahmiyya fi al-itlaq wa fi at-ta'mim aw amma mu'ayyan minhum fa qad yad'una lahu wa yastaghfiruna lahu likawnihi ghayra alihim bis-surat al-mustaqim benni tabiti wonande no ton e salaf as-salih be latino hibe hefirna fedden tan al-jahmiyya ka itlaq ka wernitugol ben wonande fedde nden ko heferabe amma toddagol goto e ben don tawabe nen fedde don inna ko kefero ben yoro be latanoki be wada dum non bal be torantono mo Allah be insinano ben Allah subhanahu wa ta'ala ya fo musabhunu likawni ghayri alimin bis surat al mustaqim sabuna ko neddo laati do mo anda lawol feewu ngongol wakadhalika e wi'a wonande sufiyan ko ben ko heferabe jonnon toddagol don goto e sufi ben qad nad'u lahu bil istighfar yo wa mo torona gol Allah ya fo musabhunu ko majjudo sitayno mo anduno ko anduno den ko o rewatano dum mo andi so mo wayi dum ko hedde calite jahannama khalidan fiha ko hedde calite jahannama abadan poma yaltata subhanallah simondono dum watan wakadhalika kanko shaykh al-islam be maki honno ولهذا كنت أقول للجهمية من الحلولية والنفاة الذين نفوا أن الله تعالى فوق العرش لما وقعت محنتهم أنا لو وافقتهم كنت كافرا لأني أعلم أن قولكم كفر وأنتم عندي لا تكفرون
لأنكم جهال. وكان هذا خطابا لعلمائهم وقضاتهم وشيوخهم وأمرائهم. شيخ الإسلام ابن تيمية بيونو فإنكم إحنا فتنة يعني الجهمية وينو حقنا ينببن أني من ستاي مجابنيون كوكون on halde do mi heferde sabuna millan andi golleji moni ko keferan kako kono onon ka an nawo heferabe fi honu sabuna ko majjube hani millan ganci nani o mi heferinta on min on non e hore asim wadi mi heferre parce que millan andi amma onon hilan ganci nana on sabuna ko majjube on anda ka am mi heferinta on ko majjube teno gadun do ndar ko mbono haalande do nade human binneɓe jahmiya yimɓe ɓe anda ɓen tawi ndeyotoro ko hombo ko karmo koɓe maɓɓe ɓen e imamuɓe maɓɓe ɓen e qudat qadi juge ɓe maɓɓe ɓen ko ɓe wonno fewtinanede nde yewtere ɗo. Cheikh Islam ibn Taymiyya woni wonande ko majjuɓe sabuna siɓe anduno haqiqatan ko ɓone wadde kon ko keferankako siɓe mayi e mum ɓe heƴƴote to jahannam abadan poma ɓe wattano abadan. Nam wakadhalika o wi kadi kanko Cheikh Islam ibn Taymiyya e yewtere go أن نصوص الوعيد التي في الكتاب والسنة ونصوص الأئمة في التكفير والتفسيق ونحو ذلك لا يستلزم ثبوت موجبها في حق المعين إلا إذا وجدت الشروط وانتفت الموانع. بني كما شيخ الإسلام بني دليلاجي أردين هل دي ونان دي موالي هنا كاره وهدتو يت جهنم إمور دي قرآن إمور دي سنة بني دي نصوص أردون di wawatake cippinede e goddo be aynihi toddagol mo winnamo ko kaade so wadi dum do hado hefirde beni honno dum do wawatake wadede ha shartiji keferan ka kun tabite do makko haade din kadi keferan ka kun wodditomo no foko yotere Cheikh Islam be wi kade yotere go rahimahullahu ta'ala toujours ka majmu' al-fatawa beni faqad yakunu al-fi'l aw al-maqala kufran wa yutlaqu al-qawlu bi takfir man qala tilka al-maqala aw fa'ala dhalika al-fi'l قال من قال كذا فهو كافر ومن فعل ذلك فهو كافر. لكن الشخص المعين الذي قال ذلك القول أو فعل ذلك الفعل لا يحكم بكفره حتى تقام عليه الحجة التي يكفر تاركها. أني كونغول ما كوغان نواي ونغول كافر أنكاكو ويه كلا ويواتو هونde كاريكو كافرو كلا وولو هونde كاريكو كافرو هي إمورده إدين كونغوري مابي كونان دي بني لكن الشخص المعين نتو تقدتي دون إمابه الذي قال ذلك القول أو فعل ذلك الفعل on neɗɗo waɗɗo nga gollal ɗo maɗum haali ngo konngol ɗon la yuhkam bi kufrihi ñaawitirtaake keferankaku makko ngun hatta tuqamu alayhi lhujja ha ɓanginanemo dalil on allati yakfuru tarikuha on mo andanɗa hoore ɗin dalilaji ɗandanɗa hoore ma o heefere o neɗɗo tirtiɗo ɗi yeerewi ko golli gollal ngo wonno ngal wadde ngal ɓawdo andude de lando ɗo yarli ɗum ɗo Ustaz Abubakar mako nandite maɓɓe ɓe wawi e wiide pellet suufiyankoɓe wonɓe ɓen laggine fop woni ko karmukoɓe suufi wonna karmukoɓe suufi ɓe fop maɓɓe ɓe ɓanginanama bidalil wonande fedde ko boni koye mum ko keferankako fal yujib yo jaabo e ɗum ɗo so tawi ɗum ɗo wawi wongol si tano haɗa ɗum ɗo wawali wongol haɗa dagotako nde heferinaɓe ɓe fof no wawa heferineɗo yogaɓe maɓɓe ɗum kadi na an wodani en ara andude ɗum yeeso kongudi karam ko ɓe na an na min wodani na oɗa ko ɓeeto en yino yewtere maɓɓe nen hiɓe ñiñinango konngol ɓinnugo wonande en heferinta en wiyata kadi heferi kalmo koɓɓe mbino wonande en heferine alal itlaq amma a takfiril muayyan en heferinay ka wernitugol amma heferiningo toɗɗete ɗon ɗum ɗo yahtaj no hattondini e karmo gojo no haɗute nandude so inchallah subhanahu wa taala ɗum no fof mum ko piijo hollede wonande hata rajul on neɗɗo ɗo khalafa o lundike ɗum ɗo hana neɗɗo no hefirinte sabu gollal ngal o golli hare o andaka est ce que o ɓanginanama ma o ɓanginanaka ɗum kadi cheikh abdoullah musnay rahimahullah fi sharh al qawl mufid ne sharh maɓɓe qawl mufid deftere cheikh muhammad bin abdul wahhab al wassabi rahimahullah ɓe nun yajibu alayka an waɗɗima ayyuha al muslim ko ayo julɗo an ta'lam anna takfiru haqqun lillah wonande hefirɗingol ngol ko ya andu wonande hefirɗingol ngol ko hakke allah فلا يجوز التكفير لمسلم إلا بدليل من الكتاب والسنة داغو تا كونde goddo hefir ninte jullo sina hare ko dalil immorde e kitab e sunna e bawto non kadi tabita e do makko shartiji keferanka kuni e wodditomo haada e kadi keferanka kuni we addi kongo Sheikh al-Islam mubasharatan ben hondo Sheikh al-Islam teme be maaki rahimahullah wa idha urifa hada sita hare dum do andama
فتكفير المعين من هؤلاء الجهال وأمثالهم هيفر نقول تأتيرو همورد بين بمجبرو يجب من حيث يحكم عليه بأنه من الكفار سانغان دو ويتا ونان أنكو كيفيرو كاتاودو هيفر بين لا يجوز الإقدام عليه إلا بعد أن تقام على أحدهم الحجة الرسالية التي يتبين بها أنهم مخالفون للرسول وإن كانت هذه المقالة لا ريب أنها كفر بنونان أما هيفر نقول تأتيرو مبه داغو تاكو ندون ودي ها وبنجنا رسالة دليل من رسول الله صلى الله عليه وسلم بأديون holle wonande si o lundi kenno o hefere hodde to jahannam abadan poma o ta yaltu gol ton few way si tanon laati ko wonande gollal ngal o golli ngal den fibi wonande ko keferan kako on ato yewterne woni fo den fibi wonande ko bune wadde konko keferan kako yewterne gonto ne eske be heferde ko yewterne woni woni wa hadha al kalam fi takfir al jami' al muayyanin nde yewtere do ko fi heferdingol kala toddetedo ko betun dum do timme makko ma anna ba'd hadhihi al bid'a ashadd min ba'd ben dum no amma non de ande wonande yoga e di bidaaji do e di shirkiyaji do hidi sirti godde majjino tiidi buri diya no satti buri diya no yani hidi sirti ka bakkatuji ka kefrangal woni wali hada woni walaysa li ahad shaykh islam toujours ne yewtudi ben daganaki hay e goto an yukaffira ahadan min almuslimin wa in akhta wa ghalita daganta ko hay e goto ndo hefer ina julbe ben hay sitare on juldo don o falji o mortike حتى تقام عليه الحجة وتبين له المحجة هاو بانغيناني دليلون او فنيناني لاو لابو ngol dako ta ko ifedin ngom hamdo wade beni honnu man thabata imanuhu bi yaqin kala ummo pel gondinal mungal tabitiri e pellital lam yazal anhu bi shakk dum iwratama hore sikkitare bal la yuzul illa ba'da iqamati al hujja wa izalati ash shubha balun iwata stanke em angina nali mo dalilon itane mo shubhaji ko mariko tunno hide lando pellet wonande beedo ko yimbe joni de na pellet ara beedo non be bonen halde fi muno be sufian ko be ma ko randi cemum watawi gol pellet de wa feluti go wonande pellet beedo e yimbe be jula islam mabbe gonda mabbe ngata bi tibi yakin yimbe be jula be tezaka be hore hada yakin yi ko yaqin no pellit wonande ko julbe jonnon ittugol ndan inde julbe do mabbe nabe ko heferabe hada yahtaj la yurata hore sikke kono wonno yurata hore sikke do de wawi landade do jonduktura ma usa abubakar eski be wonda inde do ko heferabe eski dalilon yottike goto be e mabbe onna misiki na sikitaro nafatado tanki appellit hali pellet wonande be fop mabbe be hindike dalilon labani be dagota ko neferina be fo mabbe وقال وي ان التكفير له شروط وموانع كان دونande keferan ka kungun no hatun heferni ngol no mari shartiji no mari kadi hadoidi kare تنتفي في حق المعينين وان التكفير المطلق لا يستلزم تكفير المعين والا اذا وجدت الشروط وانتفت الموانع فإن دي كونغو فونande takfiron heferni no mari shartiji no mari kalpiji hadoidi tanke din shartiji don timmali hadoidi din woddi to dagota ko de wonti ndo hefirndinta yani on mo faala don hefirringol on mo wi donani ko kefero e kadi bawto don non wara e kalma kobbe ko kambe mari din piiji do nayne talibabe dan na horema يعني نودي مسألة حتى في الصغار المسألة لم يحسنها كيف نتدخل في مثل هذه المسائل الكبار هاي مسألة تسوك يون اللي قاين لا بنالي تكون نادر سنغور من مسألة جنجاني مسألة هل بني دي هيفر رينغول يالتنا قد داخلة الإسلام ينون أن سوما يبنو كويدي تيجي جهنم أبدا بوما ليس لك هذا أما بين شروط التكفير هي شرط التكفير إنك هنو قال العلم هو قيام الحجة وضده الجهل كوغاننغا فين يقول تبنتنا دليلون نينا دليلون وضده الجهل كونترير نون كو ماجرني بني مون كو يقع منه الكفر مختار كنت ندو واتا كيفران كاكو هاراي كو فالي ماكو وضده المكره كونترير نون ليدو نون كو ندو فورسادو ندو دولنادو no kadi so wadi ndo hore ko dolnado o heferata ni bayoto men juuti e ngadde to sharti jini ngase ngadali sharh majjo ben yani sharti tada bon konu kala yakuna mutaawilan wa dudduhu ta'wil hada ka wala ta ko neddo faljudo ni on sabuna rasul sallallahu alaihi wasallam ben honnu inna allaha qad jawaza an ummati al khata wan nisyan wa mastakruhu alayhi ben ana allah subhanahu wa ta'ala ya fanike mofde anden konko be falji konko be yeggiti e konko be forsa e dumu وقالت الله سبحانه وتعالى وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم
wa kana Allahu ghafurar rahima beni ella ala o mara bakkatu e konko faljudo ngeduma siko do faljo wadi keferanka ko nyaajirta ko kefero di sharti do fu no wirre non Allah subhanahu wa ta'ala wonande on jogi tortaaki dim piji go faljude non ko hondon ko jogi torto don ma ta'ammadat qulubukum ko konko berde morden tewi pas wadi tewi don pas wad don kon de sey nyaawi torto do wonande kon yani on jogi torto non golle don ben wa kana Allah ghafurur rahima Allah subhanahu wa ta'ala latike ko yafoto do yurmetedo shartana ya bon kon yakuna balighan aqilan ko be ara onti kadi ko helli faado mardo haqqil fa kharaja bi dhalika as-sabi wal majnun was sakran yalje dum do paykum e fetudo e suludo le qawli nabi sallallahu alaihi wasallam sabina rasulullah sallallahu alaihi wasallam maki rufi al-qalam an thalatha yimbe tato to nana makarambol yani be windantake bakkatu mo bone wadde on be nyaawi cirtake bakkatu ben yannaim hatta istaqid dani do hawo fina was-saghir hatta yakbur e fandu bobo to soko hawo hellife wal majnun hatta yani yaqil e fetudo ha o heba haqqil don naate mum yaro bere sulowo so wadi hay wadi golla ke frankaku o heferata mo hebe bakkatu ko sulini mo ko me o hebata bakkatu yani ke frankaku ngum o yalta e islam jonno se fami no wonande ko non piji hareedi din ke frankaku ngum mo wani o takfir hiya hareedi takfir yani he frankaku ngum ko dido ko majjere wada mo bulughul hujja ronku gol yotta go dalilon ronku gol mo faamu go dalilon ndo ko piwum haday kum heferringol mo Allah subhanahu wa ta'ala yonnu وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا من لا تاكيكم من للتيبه هاي اغوتو حتى نبعث رسولا ها من امنا من لا يمكن لالو on la ko ngarta ko ari o bangina namo o feñina namo dalilon haray o acca o yani o bangina namo dalilon holla mo nande ko no Allah subhanahu wa ta'ala mi makko non ko haduma o bangina namo bi maana on la makko adda makko ne laado ko fi Allah subhanahu wa ta'ala wi ayatu رسلا مبشرين ومنذرين اللي الا يكون للناس حجه بعد الرسل ان اودي بين لابدو كفيو تايم بين هبو دليل هبو حجه ادو الله سبحانه وتعالى باونde anna babbe be arde ngolle wonande anna babbe ngi karmu ko be ngobe hujja ادو yimbe be Allah subhanahu wa ta'ala se bangina ni be arbe woni hujja ado mabbe ko fi dum nal Allah subhanahu wa ta'ala lettata hay goto nyaawirta hay goto kefran kaago ha o bangina ne so bangina na mano nyaaworne yana ado makko ko fi du Sheikh al-Islam toujours ka be wi honnu والكفر لا يقوم إلا بعد البيان كيفران كاكونغون واوتا وونغول سيونا باو بيانو بانجيننني او بانجينني لابانو مو بوس تفاما وران دورو او فامي وسال on se olo fetigi on fami o sali naka ya rojoni ni firsana mo do aye manu hobbe be jangana ma do aye Qur'an o yananta arabiya onanta arabiya ngayne o fami ko nda halde ko be firtana mo fami na mo itana mo shubha jidi labbina na mo halaba anda pelle toro o sali on suma ci non hade honnu mani goto iwi hade kumpiwu goto iwi hade di kefran ka gondo honnu al jahl no ton kar piji go hade di forcede faljere ko nande tem ko non haldo ko fo ko ko al uzbil jahl ko gantina goddo sabu majjerne no ton kar goddo majji no gantina ne sabu faljere mo gantina ne sabu ko forsado mo gantina ne sabu ko yeggitudo e yewtere men no fo mun tago fiunu kal uzbil jahl ko gantina ne de sabu majjere ne si dum do non en fami wonande dum do lanni laabi fu e ndare ka dito est ce que dito ka timmi en fami ka wonande hada din kar keferan ka ida bunnu konnu kal mukra ko forcede ne dolnede ne wa huwa an yahilla bihi ma la taqata lahu ala tahammulihi fayantiqu aw ya'malu al-kufr ma bughdihi biqalbihi wa hadha ma'dhurun bil ijma' wa in radiyahu biqalbihi kafar no fo mun ko mas'alaji yani yo ndirri hefen ngol so jangi yani nawaqidul islam kad sakido nawaqidul islam jando on adane ondi ben tata bondunge adde ronke de ngefe de goddo kal yani at-ta'wil ko non faljugo ngol al khata Allah subhanahu wa ta'ala wi ngeno ko gon rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana jomi wata jegi tormen konko men yeggite konko men falji e hadith on rasul sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala jabi ko fa'alti mi jabi mi wadani on do mi jogi torta konko faljude konko yeggutudo hare piwni da nani no yida non ya bun konko annisiyan ko yigutu gongol hare godon hade di keferan kakum e shartigi keferan kakum inshallah yoterne de juti sera en hatte do inshallah en tokkitoto tobbere tata bere den ko be wi don wonande si yimbe bidaabe be dalike ko woni kambe woni ko daki en hore lendi kambe budurude jali woni hore lendi wonande ben ni ledi don ko ledi ani nyaawiti deni wonande kirse wiwo de ndi ledi don dago ta ko inshallah ngare de yoterno yeso bado juti inshallah subhanahu wa ta'ala hare
انتر الله سبحانه وتعالى يو أرسكو إن الإخلاص والمتابعة ونقال قول الله في ميزان حسناتنا يوم لا ينفع مال ولا بنين إلا من أتى الله بقلب سليم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.